bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowsar jam hiire moon gonɗen ko 9h tonto Los Angeles ɗo e Cincinnati ko minuit yoni em noon e heure tonto Dakar e Nouakchott ɓe jarata joni ko 4h du matin tonto Paris ko 6h du matin tonto Téhéran ɓe goni joni ko 7h55 ɗum habaruji moon e ɗemgal Pulaar walla meftande habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗere dabal ko États-Unis tonto men woteji kon ƴewde holgono candidat ji wonande démocrate en e républicain jen tungnade hande ko CNN reporté hono kanko Graham Platner candidat démocrate ɗaminnoɗo manata wonde candidat sibabunde gueɗe keeɗe kalteɗe muɗum ko kanko gañi woteji baɗɗi toon ɗum noon firti wonde ko lewru novembre kanko Graham Platner kanko yaara fotoyde hono biyeteɗo Susan Collins ɗum noon ko heftude ndeɗo jonde Sénat tonto men tonto Californie kadi ne wayno andama joni kamɓe républicain e démocrate hol wonaɓe candidat ji lewru novembre ene wayno ko kanko Hilton o fotoyde koye démocrate biyeteɗo Bacera noon kañum meɗin wonde laamu ancien président Joe Biden ene wayno ko ɗum ɗo pour ƴewde wonde gouverneur tonto Californie donc tonto Los Angeles pour ko fati mairie on en andama oɗo sadio noon kanko Karen Bass gonɗo maire tonto Los Angeles ko kanko kadi o tori kadi debbo biyeteɗo Nitia Raman ɗum noon ko mbiyata ko mbiyata Ranoff noon ko sibabude hay goto mabɓe ɓeɗo candidat ji gonnoɗe toon pour élection ngaji primaire dañande 50%. ɗum noon kadi ne wayno ko bawɗe hebde oɗo Ranoff foof ko kañum fottoyte kanko Donald Trump mo suuɓi hono biyeteɗo Spencer Pratt siftinɗo on tan ko kanko Donald Trump mono wullito hande wi wonde ko talata ɓenno woteji bannoɗe toon tonto Los Angeles ene wayno ko gujjaɗi sibabude kanko Spencer Pratt o dañani ken ɓuuro 25%. ɗum ɗo fof noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump tugnani hande e galleji janiyankoji rokkani hay dalilu goto ko anda tan e ñalawma hono kamɓe républicain ji en wayno ɓe ɓuuri dole démocrate en ɗum noon ko wooti waɗama toon pour addude facture o kadi ko pour wallude immigration e surtout kamɓe gardoɓe toon frontiére uji tugnade hande ko fama en wayno ko facture o ko hiisa hen ken wona 90 milliards de dollars ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko laamu Donald Trump namdino e républicain en jingganima donc woto o ene wayno woto wonno ko 214 mbiye contre 212 ɗum noon firti wonde ko kanko représentant biyeteɗo Kevin Kelly ɗum noon ko indépendant jeeya toon to Californie kanko hoore makko o yaade républicain ji ɗum noon e wayno ko kamɓe démocrate ɗum foof 212 en wayno kamɓe foof ɓe voti ɓe mbi ko non ɓe jaɓani oɗo facture ko wawi wonde foof ɓuural heewi donc facture o yeehi toon to bureau makko kanko Donald Trump yo signé facture o noon hiisaki en wona 90 milliards de dollars ko gueɗe ɗe ganduɗa dartinoɗe guila ma won joni lebbi tati e sibabude kamɓe démocrate en wonde sarɗiyaji ɓe pawno so tawi eɓe jiiɗi kamɓe républicain eɓe jiiɗi wallede il faut ko ɗiɗon sarɗiyaji ɗi ɗofte ɗiɗon sarɗiyaji noon jeeya hen hono kamɓe yimɓe immigration ɓe dadiɓe neldeteɓe guure ɗe yoɓe nattu jogade masque uji kadi yoɓe nattu kadi galle mum belanade fo ɓe natata ɓe keɓani yamirore ɗum noon yamirore ummino toon to juge e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en kamɓe démocrate namdi ɗon wawi wonde fo en wayno oɗo sa joni kamɓe ɓuurama dole facture o wotama hande habaruji men États-Unis tunade kadi ko winda toon to NBC News hono won yimɓe hewɓe kana boye 40 en coka toon to kasoji gonɗi toon to Californie taw ko kasoji immigration en wayno oɗo sadio ɓe goni kamɓe koye mabɓe koye grève de faim ɗum noon e wiide mabɓe kadi ko sibabunde hay ndiyameji ɓe dokkete ɗe ndiyameji ɗe ko baɗɗe ɓakkere ko ndiyameji ɗe kadi ko luuɓe kadi ne wayno ñamde addetende fof ko ñamde ñolde ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe yimɓe sokaɓe ko jiida e oɗon kaso tan ɓe gullitima ko heewi wonde ko non seulement ɓe keɓata toon safaruji kadi wone mabɓe koye lebte tout le temps continue wonde sibabunde kañumen ko soketeɓe e nokkuji hay goto jeeta wawi wonde fof en wayno oɗo ñalawma hande talata jeena lewru juin en wayno ko teskiraɓe goni toon koye grève de faim pour wiide ɓe ñamata tawde condition ngaji surtout ko fate ñamde ko fate cellal tawde gonal mabɓe toon ko fate ñamde ko fate cellal e surtout ene ko fate safaruji toppitaka habaruji men international en wayno ko États-Unis e ñalawma kañum koyemen bombardi toon to Iran ɗum noon ɓe bombardi ko nokku mo ganduɗa gonɗo toon de dunde nde Iran jeeyi ko nokku ɓe mbi wonde ko satellite aji Iran toon goni ene wayno ko caggal muɗum kamɓe Iran kamɓe ɓe batti ɓe bombardi nokkuji ɗi ganduɗa en kamɓe États-Unis ɓe kutorto ɗum noon ko nokkuji gonɗi toon ɗe leyɗe larabe tugnare hande habaruji gomiri toon to Al Jazeera ɓe mbi wonde ko kamɓe armée mo garduji révolutionnaire leydi Iran mbi wonde ko kañum ene wayno bombardi nokkuji ɗi gonɗi toon to taw ko base uji gonɗi toon to Kuwait ko ɗiɗon base uji kadi ko kamɓe États-Unis ɓe kutori pour attaque de dunde mabɓe wonde toon to nokku biyeteɗo Sirik ɗum noon ko toon to Iran ɗum noon tugnade kadi ko kamɓe Iran koɓe kaali États-Unis noon ene wayno kañum hurmi waɗi ɗumen attaque de Iran ko sibabude Iran kañum yandinino hélicoptère muɗum beynoɗo toon to Iran hélicoptère kadi ko Apache ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi ko kanko Donald Trump ko haali hen o wi wonde ko ene wayno hankkadi jobtodiral hakkude kamɓe États-Unis Iran e Israël ko fate ndeɗo haade hankkadi dartima ɗum noon ene wayno ko kamɓe Iran tugnade ko joguiɗo konngol toon
tonto affaire étrangère mabɓe mbi wonde ko ala fof haala gummoto ko États-Unis neɗɗo wawi hoolade ene wayno ko ɗum woni oɗo sadio ɓe mbi wonde ko kamɓe Iran eɓe paari à tout moment wattade kala nde ɓe tooña ɗum noon ko toppitiɗo konngol tonto affaire étrangère mo Iran haali ɗum kanko biyeteɗo Ismaïla Bagui o wi wonde ɗum o haali altinen ko wi wonde ko kala ko dartini jokkodiral diplomatique pour dartinde oɗo guerre ko sibabude hay goto wawa hoolade États-Unis kadi ene wayno ko Washington kañum hoore mum jogui position ngaji walla gueɗe ɗe haalata ko gueɗe lutodirɗe ene woniri kadi Israël ne continue hande attaque tonto Liban ko wawi wonde fof kamɓe ko peeli Iran pour kane attaque leydi mabɓe kono Iran e wiide muɗum ko sibabude Kuwait e leyɗele leyɗele gonɗe toon to funangue ɓeɗiɗo fof a potani jabde kono kamɓe Amérique walla kamɓe Israël ɓe kutoro weeyo muɗum walla ɓe kutoro nokkuji muɗum pour attaque de Iran. Habruji men international hande toon to Sénégal walla ko winda kam e journal biyete Seneweb hono kanko Adji Sarr gonɗo toon oɗo sadio toon to Europe ene wayno kadi o yaltini konguɗi hande kadi konguɗi kadi ko caggal konguɗi yaltino ñanden pour noddude yimɓe yo ballu suko goto gonduɗo e ko fete ñawuji ɓer kono e wayno ko haaluji makko kadi ene wayno continue kono yimɓe hewɓe taw ko yimɓe wonɓe internet taw ko Sénégal naaɓe huccine makko ƴettoje ɗum noon e wayno ko kanko pour jabade ɗeɗo ƴettoje o wi wonde so tawi yimɓeɓe ƴettortoma ko sibabude kanko hoore makko mo woyto walla omo haɓano pour ko fati haqqiji makko ma yimɓe ma continue ƴettade ma tampu ƴettade par ce que mawo ar o haala goɗɗum continue e haɓede ko fati haqqiji ɗiɗon ɗum noon o haalani holno jogori wadde kono noon ko wawi wonde fof kanko Adji Sarr ko continue o kadi e wiide makko artude kadi o haala goɗɗum ko ɓuuri bonde siftinde tan ko kanko Adji Sarr ko kañum hoore mum takkunoɗo hono Ousmane Sonko ancien premier ministre walla président mo assemblée nationale toon Sénégal pour wiide wonde ko yiyane muɗum walla Ousmane Sonko wadde makko gueɗe saltiyagal ko wawi wonde fof ene wayno Ousmane Sonko yeddini ɗum ɗon kono ɗum kadi ko caɗele Ousmane Sonko kañum horum e oɗon saha wi wonde ko ɗum fof ko complot baɗaɗo contre muɗum taw oɗon saha ko complot mo wi o ko kanko Macky Sall ancien président Macky Sall wi wonde ko woni caggal oɗon complot ko wawi wonde fof Adji Sarr ene wayno o hande kadi hutorima internet pour wiide wonde ma yimɓe ɓeydo anja so tawi gañirtama ko sibabude omo woyto omo haɓene haqqiji par ce que mo continue haɓede pour ɗiɗon haqqiji. Habruji men international cektorɗen ko fate coftal ɓalli ko siftinde ɗon tan ko coupe du monde paɗɗo football fuɗɗoto ko ñande alhamisa 1 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom ɗum noon ene ɗemina e nder calendrier mum jogui balɗe ɗiɗi gadanɗe ko toon to Mexico waɗata ɗum noon e wayno ko Mexico kamɓe jutata Afrique du Sud ko stade gonɗo toon to Mexico City ɗum noon ko groupe A ɓe jeeya caggal muɗum République du Corée kañum jutata ko Tchétchia stade mo mbiyata Guadalajara ɗum noon fof ko to Mexico ñande aljuma noon 1 lewru juin ene wayno ko kamɓe Canada jutata contre Bosnia Herzegovina ɗum noon ɓe jouata kadi to stade gonɗo toon to Toronto ɓeɗo kadi ko groupe B ñande aljuma nde kadi ene wayno États-Unis joua contre Paraguay ɓen ko groupe D ɓe jouata koto Los Angeles ɗum woni donc ma en gartu e ñalawmaji garuji surtout yen ko fate no calendrier no wayni hawne kadi ma en dañ karalo men pato e coftal balli hono Tidiane Niang o walla en kadi ko fate coupe du monde o. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sayre habruji min jogan noon hande ɗemgal Pular walla meftande habruji min jogan noon hande ɗemgal Pular gasi halaɓe ko musidɗo moon Amadou Touré haldata moon ha janggo kadi so Allah jaaɓi yen mbaal jaam on jarama.